bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira mum garti hande oɗon ñalawma talata hawri ko 5 lewru août hitande ujunnaje 25 kabruji moɗon ɗum noon ko ɗemgal place wonike gueɗɗoɗon kabruji men ko titre ɗiɗi toon to États-Unis ɗum noon ko hakkude kamɓe républicain ji e démocrate en toon to Texas kabruji meɗen manaw en kadi toon to Washington département justice en wano oɗo sadio ɓe puɗɗiɓe noddude yimɓe ganduɗa pour settoɓe walla namdeteɓe ko fate dossier ji kanko Epstein ene jeeya hen noon kanko ancien président Bill Clinton e joom suudu makko caggal muɗum ma en jokkodiri Mamadou Samba Diallo rokken météo ji toon to Mauritanie e ɗum noon kadi gasnirten journal meɗen ko jokkodirde hono Mama Diarra rokken kadi meftande habruji Mauritanie e ɗemgal soninke ko ɗum woni titre ji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira mon binɗen ni gartidi titre ji men ni toon to États-Unis ene wayni ko kamɓe républicain ji e kamɓe démocrate haare mabɓe nen continue ɗum noon ko siftindon tan ko yimɓe sénateur uji walla représentant ji jeeyaɓe toon to Texas ene wayni ko jaltino toon to Texas pour fade toon to leyɗele kewɗe dole mabɓe noon en oɗo sadio ni nan toon to Illinois e wiide mabɓe kadi ene wayni ko ɗum ɗo fof ko pour wawde hadde beele kamɓe gardiɗo suudu représentant ji toon to Texas dañji korum pour wadde loi mo ganduɗa en nokkuji ɗi ganduɗa démocrate en ɓurno hewde feccude ɗum wattude nokkuji goɗɗi beele candidat ji républicain ji ene daña hen taw ko wawɓe rokkude kewendi toon to Texas so tawi woteji gaari municipal législative e présidentiel e ɗum noon kadi koɓe kaali men ko ɗum ɗo fof ko plan ji makko kanko Donald Trump saabu kanko hoore makko haali ɗum e nder entretien mo wadde télévision goto biyete CNBC o wi wonde ene wayno ko meeɗi dañde fartago pour wadde ɗeɗo gueɗe kadi ɓe dañi wotoji ɓe dañi jonɗe 5 toon to Texas ɗum noon ko caggal kadi nde ɓe mbayli ko kartal no républicain et démocrate no kewi o wi ɗum noon e wayde ko sibabu ɗum ɗon kanko hoore makko ko wawi hewde Texas naaɓe fof gotanimo ɗum noon e nder wotoji ɓennuɗi o wi ɗum noon ko ɗum woni oɗo saha joni kadi ma mbaɗ peeje goɗɗe kadi beele ɓe ƴeewa wadde hay sinno kadi daña no gasi 5 jonde ɓe taw ko yimɓe ɓe ganduɗa sarɗiyankoɓe toon to Texas ko ɗum noon démocrate en caali oɗo saha joni ne wayno ko ɗum waɗi kanko Greg Abbott guila hanki o wino wonde ko so tawi kamɓe démocrate en ɓe gartani ɗum noon e wayno ko mawo neldu FBI mawo neldu kadi yimɓe ganduɗa dedi wonɓe toon pour beele ne gartere oɗo saha joni ɗum ko résistance kamɓe doole mabɓe kadi jiyama hande ne gonde wonno kanko gouverneur mo Illinois e kadi eɓe mbaɗa déclaration wiide wonde ko kamɓe démocrate en tant que délai dokkaɗo pour korum oɗon dañe tant que ɗum ɓennani ɓe gartata toon Texas ɗum noon ne wayno kanko Donald Trump kanko hoore makko yalti télévision hande o wi wonde ko FBI walla yimɓe service aji militaire ji poti yantude hen ƴeeweɓe kamɓe Texas naaɓe toɓe goni foof gartire e wiide makko kanko Donald Trump ɓe poti ko artude leydi mabɓe to Texas par ce que ko yimɓe wotan ɓe pour yoɓe gon toon to sarɗiyankoɓe ko ɓen jiiɗi ɓe mbaɗa ligguey mabɓe e ɗum noon kadi tawde kanko kadi gouverneur mo Texas Greg Abbott ene wayno kanko hoore makko o yiiɗi koɓe garta il faut ɓe garta e wiide makko kanko Donald Trump Greg Abbott hawnakima yaltinta hen yamirde FBI yo ƴeewde ɓe goni fof gartireɓe ko wawi wonde fof e ɓenno toon oɗo saha joni toon to leyɗele kewɗe ko ɓuuri hewde mabɓe nan toon to Illinois habruji men ha to États-Unis ko tignade kadi ko yalti toon to département justice ene wayno ko kanko dossier biyeteɗo Jeffrey Epstein en fuɗɗo kadi yaltinde liste uji ɗi ganduɗa oɗo saha joni noddeteɓe toon to congrès pour ne namde ko fate kundiral mumen hakkude mum e Jeffrey Epstein ene jeeya hen oɗo saha joni hono kanko ancien président Bill Clinton e kanko joom suudu makko kadi Hillary Clinton ene wayno ko mabɓe ɗamina mabɓe nodde namdede ko fate hol jotodiral mabɓe no wano hakkude mabɓe e Jeffrey Epstein tugnade hande ko kayitaji gummiɗi toon to département justice ɓe ɗamina eɓe nodde toon to yesso sarɗiyankoɓe koye lewru octobre aron ɗo ndu kamɓe ardinoɓe FBI hono kanko James Comey e kanko kadi Robert Mueller no ko kañum woni enquête noɗo ko fate Donald Trump ko fate enquête aji baɗɗitinoɗe pour hitande ujunnaje ɗi e 16 e ɓeɗo fof kadi en convoca toon to yesso sarɗiyankoɓe pour ƴewde holno liggueji men mbano ene jeeya hen kadi wonnoɓe ministre uji défense wonnoɓe ministre uji justice ko addi kanko Donald Trump laamu makko nguɗo ko woni kanko Merrick Garland wonno ko kañum hoore ministre ko fate justice e laamu Joe Biden en jeeya hen kadi kanko Bill Barr meeɗi wonde kanko hoore ministre justice e laamu Donald Trump en jeeya hen kadi Jeff Sessions kañum hoore meeɗi wonde kañum hoore ministre justice e laamu Donald Trump ɓeɗo fof ene wayno koko nodda toon yo gar toon to yesso sarɗiyankoɓe pour ɓe certo holno
holno enquête aji ko fati dossier ji Epson no jaari e nder tan oɗon tan nde ɓe ngoni ardiɓe ɗiɗo nokkuji ɗum woni ko hesɗi toon to département justice ene wayno ha andi kadi andaka taw hono kanko juge gonɗo toon to Florida o cellinoɗo ko fati dossier ji makko kanko Epson yalta est ce que yamiri ɗum walla yamirani ɗum ene wayno ko ɗum woni oɗo sadio no kamɓe Maison Blanche e tunnade kadi konngol gumingol toon ɓe mbi wonde ko département justice ma yaltin kala jokkodiral kamɓe adjoint ministre de justice jottodiral dañjuno e kanko Ghislaine Maxwell toon to Florida siwtin ɗon ko caggal ngal ɗon jokkodiral hono kanko Ghislaine Maxwell ene wawi wiita e kaso to wonno to wartira kaso ko mbiyata minimum sécurité donc kaso mo hewani caɗele no fewi anda kono holko woni sababu mum est ce que ɗum fof ko peeje kanko pour kanko Donald Trump beela mo yafoɗo debbo walla ko goɗɗum donc hawna ko ma gartu janggo e dossier surtout dossier makko kanko Jeffrey Epstein nene ɓeydo son yaaji caktirɗen habruji men États-Unis ko toon to New York tunnede kadi ko ummi to avocat ji makko kanko Sean Camp ɗum non gandiraɗo Puff Daddy ene wayno avocat ji makko mbi mbawi jokkodirde e Maison Blanche ɗum non ko kanko Donald Trump pour ɗaɓɓude beela mo yaafo hono Puff Daddy noon siftindon tan constitution États-Unis ne ɗe yamiri wonde ko kanko président mo États-Unis omo wawi yafade mo yiɗi fof ɗum e dumunno oɗon mo woni président o ko Puff Daddy kañumni haaluji muɗum garino makko kanko Donald Trump ñanden o wi wonde komo ɗamini yafade Puff Daddy kono noon e wayno ko yafade Puff Daddy ko hunde sattude makko tawde Puff Daddy ko neɗɗo mo andodirno kono noon e wayno haale makko halluji bonɗi haade makko wonde président o joni noon so tawi caggal mo woni président laamimo leydi ɗum ko hunde sattude fewi kono e wayno ko wawi wonde foof kanko Puff Daddy avocat ji makko mbawi jokkodirde Maison Blanche pour ñagade Puff Daddy yo kanko Donald Trump yo yafa ɗum siwtin ɗon tan e wayno ko kanko Puff Daddy ko ñaawo noon sibabunde won gueɗe ɗe wadde sehle makko debbo ko ɓurno bonde ko takkano ko ena tawa wiya wonde kona kanko tooñi o tawama wonde ko kanko tooñi wonde ko jolni sukaɓe rewɓe oto makko hakkude e sahaji pour nawde ɗumen waɗoyde gueɗe ɗe moƴƴani ɗiɗon toñangueji ɗiɗi foof goto fof ne wawi sogdemo ken wonde duuɓi sappo kono noon andaka ñaawo ganduɗa jogorɗo fawde makko ko secrétaire o holko jogori fewji noon ene wayno ko lewru octobre ɗaminno wonde ko kanko ñaawo mo wartu fawa e makko kanko Puff Daddy ñaawore makko Puff Daddy oɗo sadio on tugnade hande habruji jaltude jamme avocat ji makko jokkodiri e Maison Blanche pour ɗaɓɓude beela mo yaafe bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en jokkodiri joni joni Mama Samba Diallo roken météo toon to Mauritanie caggal no ɗum ma en jokkodiri kadi Mama Diarra roken kadi meftande ɗemgal soninke habruji men to Mauritanie Mama Samba Diallo bisimilla e nder wiide jagorgal gueɗe nder nderiji leydi kame jaccingol laamuji e ƴellitare nokkure e nder nogase nayyi waktuji jawtuɗi toɓoji mbaɗi e nder diwanoji leydi ɗi tawi koni sifori to diwan hawdo sharqi jigenni to Minta Ahmedit 56 Bougaddal 56 Binyarba 56 Has Ibrahim 30 Ligada nogase ɗiɗi Kasral Barkan nogas Timbedara Maqamal Halla 40 Kil Askhaymat nogas joyi Beri Delli nogas Karada nogas Hasi Bab 16 Hasim Hadi 15 Bustayla 30 to Nema Bir Ahl Sidi Bayya 40 Gumel 32 Kebbe 30 Shoba 30 Arsh Ahl Hadi Yala 16 Avandish 15 Aladala 12 Banku Sapo to walata Mujammuat ko nayi to diwan Al Hawdul Gharbi tentan amrisha 90 mm ayno farba ko 80 piccal joyi mm melga 80 zamzam 50 qarqar 50 galbul khair 50 lebiya 50 galbul neema 50 bagwini 50 akni ahl jaafar 50 madina al munawwara 50 ajfara nogas joyi tentan nogas ayn salama 12 to ayun duwairara 60 Khuwaywira 60 Al-Malhas 60 Agshart 50 Asleyli Hiya Bange Funnange 50 mm Zaki Agal 50 Lahyas 50 Azkanun 50 Carnaval 50 Ben Aman 50 mm Hasi Hamadi 50 mm Jamu Qaliga Asmalil 50 Qaliga Ahl Abdul Wahab Nogas Qaliga Idaw
Ali sappo e jeeɗiɗi tan Hamad sappo e joyi to Tuwil Ibrima capanɗe joyi ko bonni Ummul Akrish capantate jeegom Tamshakat Mabruk nogas Sayyada jeegom to diwan Asaba Kankosa Bafrara capanɗe joyi Al-Khalwa capanɗe joyi Awoy Bish capanɗe joyi Ashkata capanɗe Ashbara capantati ɗiɗi Azwaza nogas joyi Uday Tullab nogas joyi to Kifa Bu Akara sappo Amarjel min metruji nayi Ventelli ko tati to Bumdeyda Saddun Nakhla ko tati Qaliba Sqaira ko min metruji ɗiɗi to diwan gorgol Maqama Sani ko capanɗe 7 mm Njorol capanɗe 7 mm Wali Jantan capanɗe 5 mm Lobbudu capanɗe 5 mm Kumbu capanɗe 4 mm Tinzah Ahl Imijen capantate 5 mm Tumbut Awladu Adda capanɗe 6 Bitik Ahl Ali capanɗe 5 Besdigen capanɗe 4 Al-Khalwa Fulɓe ko nogas Ashkata ko 15 Al-Khadara Goɓijo ko 13 Uddu Fumugilayta ko 6 to Key Heydi Al-Melizima ko capanɗe 5 mm Jammul Atf ko capanɗe 36 Garli ko capantate 3 Demnago ko nogas 5 Tufnde Siwe ko nogas 7 Tokomaji ko nogas 2 Dindi ko 2 to Mongel to Jammo Fajar ko 7 Liksayba Miftah Khair ko 5 to Diwan Taga Al-Mujriya Ashram ko 2 Tishit ko 1 to Diwan Gidimaka Wulyanje Mbeydi Asaka ko capanɗe 6 mm Ahal Marabat ko capanɗe 7 Nabiya capanɗe 35 mm Buanza ko capantate 3 jew ko nogas 8 Shalka Amurat ko nogas 5 Wuro Yari ko nogas 5 Hore Nyiyo ko nogas 5 Dagfek Benu Wahiba ko nogas Bineyka ko 15 Dubilgo ko 9 to Khabu Kari Kora ko capanɗe 7 Senega Sapalbe ko capanɗe 8 Sabbu Sapalbe ko capanɗe 5 mm Seilbabi Lamurgo Diwan Gidimaka Wullum Bonni Soninke ko capanɗe 7 mm Mbe Khera Tumbu ko nogas 5 ko ɗiɗo millimétruji e toɓoji garanno en nder nogas nayi waktuji jawtuɗi Mama Samba Diallo jara bandira sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ɗum noon jokkodiren joni Mama Diarra rokken kadi meftude habaruji meɗen e ɗemgal sonike Mama Diarra. mare musoninko assalamu alaikum kibarum pawgi mugundin kay agagil kada radio Jowol Sare lenkini août karagonye 2025 kibaru soninkan kanne oga kibaru joppana gada tino kube gilli ona joppana gada ti jamane ke nogonga kuna opposition ku kirsenga a kata digamen kata gilli jamane ke nogonga agane Hamadi wuli Sidil Mukhtar a kata digamen kata jamane ke nogonga ado gilli kebe kan jamane ke yimon kenga ado gilli gol nyelle monga na bangandi gilli tempiye kebe ga sa jamane ke nogondi magarini gilli kebe kan surku ga birena mogobe adiga mun nogonde kuna ati ama mote gilli serega tini wotel no kulate na muru gilli gati kota nga jamane nogonga nati kankara ana yaga nyadi gilli kota bega jamane ke nogondi ayille kadi nanche gilli killuku kadi me felmande ke bega killuku gilli voyage karanga ado kemmedi me khabara ati kesu manan ni man ho kenni ya gilli golnyam mo gondangani killunga igara gedronu benu dabari imo o masiru asuni kenya kama adiga men nogondi ati gilli jamane ke nogondi gilli jamane nyumman ke nga adi golnya ngano nga inqawa na gilli sigira muru kendangani na golnya lakke muru kendangani kudo ku gollu igada katana dabarni jamane ke ga telekane mogobe ay kebi ona jokkido kibaru benugo o magayere lenki taradege gilli Mauritanie ko benu gani libi igani gilli no ko be gan Benghazi yo yumu tammi enyi gadiraga ni robitendi yo lenki ke tarata kuna alhamdulillah idi iwara yo ken chahuda ngani kuna e kata bangandini sorobe no haqqengani gilli kebe ga kata yumu tammi me haqqe ida kunya raga yo kunyu mutammi kuna ibe gani Muhammad Sidi Abdullah ado Talib Abdullah Mukhtar ado Sid Hna Khanam ado Muhammad Fadl Sheikh Muhammad Khanam ado Mahfouz Muhammad Mu'taqi ado Saad Bu Aidu Ayut ado Abi Ahmed Ma'lum do Hamma Lamin Val ado began Mustafa Sid Uthman do Muhammad Lamin Al Hassan yo inyi gara kunya raga gilino ko began Benghazi yo alhamdulillah iti di libere gilli lenki taratake
ke ay ke bi ona jokki gada khibaru benu go maga gilli yere kebi gilli ka hobe ga sigido meto wake kurusindenga ikata bangandini nanti jamane ke no ngalenki tarata nga maka muga kata tokke gilli no kube gane jamane ke no kube gane hawdunu ku hilli ado asaba do tagante do brakna do gorgol do gidimaga do adrar do inshiri ado dakletinu adibu ado gilli capital ke yimme agani nokshotia yoida bangandi kuna gilli kebe ga kata tewayenga gabo honne gilli kebe ga katta noakshot yimme nogonga ado gilli nokobe gana adrar ado tirzamur de inshiri ado gilli nokunu benu tintenga kun nokunuya misuga kata tewaye ngalla yoda bangandi kuna kun nokunu benu su ga koni arawai ina kankoro kita ay kebi ona tinga kadangan gilli ke bagana fatam bake mbangenga agani espoir nga tournament be ga dabar ni gilli no khube gana wolum ya 2025 ya yo calendrier be ga bugu kuna gilli pool A ida bangandi nanti wolum hatare ado mbahe do fundu do garlor kunyani pool A pool B kuna ida bangandi nanti nyabina ado sor male ado njawal de mangu do bagodin yo ida bangandi nanti kunyani pool B yo ida bangandi kuna nanti tournament ku ga jopene Kwarambe agani le 17 8e mois 2025 yoda bangande kuna gelli pool nuku noko begana wolum hatare fas mbahe ado fondu fas garlol ado nyabina do sori male ado njawalde mango fas bagodin yo kwani gelli khibaru be ogadi kita aga gelli khada gelli noko begani wolum ya igara tournament be dabari kenkuna obotne o suna tenga kenga ona terinka ona haykadi aga daga mogobe kwani gilli fatam bakken qibaru wani qibaru be o kadi kitani mugunde khay aga gille kada harajo jawol sare ibe ganya qibarun kinna kay mama jara o watna kada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kunu fi amanillah mama jara nawar bandira be sela be hedo tobe rajo jawol sare kudi khabri min jogon non hande marti joy lewru utu hitande ujunaji di no gasje tango musidu mon am tour haltane mon hen ballondire journal hon mama sambe dial rédaction rajo jawol sare e kanko e mama jara demal soni keto yen bal jam ha janko so Allah je on jara